eɗen goni e lefol men ɗimmol alarba ko faati e dewle ha teeŋti e nder galleji ɗi. kono mbimi e fuɗɗode haala men eɗen poti dañde darotoɓe yarlitiɓe ala ko ɓuri yarlitade welde. en ji médecin sans frontiére ko yarlitiɓe aɓena leydi Mali kala bombaɗo mo jongum taƴaɓe cafra ɗum. en ji ko wayno pelle goɗɗe UNESCO en ko yarlitiɓe aɓe garay men aɓe dokka en kadoji aɓe cafra en. en ji pelle woɗɓe ene giwa e leyɗele woɗeɓe ne gara ene kolla en no gurdeten ene cafra en. kono enen en ngala pelle e men jahoje e men ene pindina en ene cafra en ene moƴƴitina dewle men ene mbaɗa ni pourtant enen poti wawde ñembude ɗen gueɗe moƴƴe mbasen ñembude ko boni ko ñemben ko moƴƴi ko. so en jiyi jafoɗon so en ji pelle kene fota wonde nogas e ko fawi leydi e nder ndeɗo henna yontere pottiti leydi Sénégal oɗon laara on keƴima jaydeli kene wona 40 suka iwɓe e leyɗele ceertuɗe e nder leyɗele nogas e ko fawi leydi pottiti leydi Sénégal. holko addiɓe toon jonde mabɓe sakkitinde ko heccanki wonno ñande altine nde. holko addiɓe toon? addiɓe ko yurnitade dewle sukaɓe e nder men. ɓe kolliri enen fulɓe ɓe ha teeŋti fulɓe sarakulleɓe wonɓe e nder Welingara Kolda e nder Falde Matam seeɗa dewle sukaɓe tokosɓe toon ɓuuri hewde. ay ko ɗum woni ko mbiyammi eɗen poti rentade e kala saha ha yimɓe naata e nguurdam men taw ha hande en ɗojjani eɗen poti rentade ɗen gueɗe. sinno enen e koye men eɗen joguino pelle ɗe tafanɗen koye men ko enen jiyata ñabbuli men cafren ñabbuli men gila kay iwɓe e leyɗele ceertuɗe ngara tawa woɗɓe haaloɓe ɗemɗe goɗɗe e nder men ngaray nder men mbaɗay men loskoji namdo sukaɓe men namdo jinnaɓe men e ɗemɗe mumen mbinda ko woodi ko woodani mbaɗa ɗum e nder internet mbaɗa ɗum e defte watta jangede duɗe wiye ko Kolda wiye ko Welingara wiye ko Matam wiye ko to henna ɗum ɗo henna ko sukaɓe tokosɓe ɓe ndesata ɓe bonna avenir mumen ɓe bonna jangdelu men. en toppitaki gonka men en ngala dente en ngala pelle jiyoje ɗen caɗele hade ɓen arde mbiyen cafa caɗele men. ko ɗum waɗi mbimi eɗen poti jogade pelle taw fedde kala wonko haɓoto ɓe kaɓoto ko human binnago ɓe kaɓoto ko basal taw neɗɗo jooɗo gollaki ɓe kaɓoto ko fate banggue dewle ɗe ndewani lawol deedi ɗe ndewani lawol ceerle ɗe ndewani lawol fiyeteɓe e dewle lebteteɓe e galleji ɓe ngala konguɗi ɓe ñammintake e jarnetake ne gooti. mboɗo woyi horam kono mboɗo woyi kay dewle gonɗe e nder ladde ɗe. woto ndaare onon rewɓe ñantotoɓe gaññilaji ɓe woto laare rewɓe jogiiɓe climatiseur uji ɓe woto laare rewɓe waaɓe ni ɓe laare wonɓe dow jeeri ɓe wonɓe gure ladde ɓe ƴogoyoɓe kilométre uji ñallata ko unde ñallata ko ƴogoyde ñallata ko sippoyde ñallata ko tampude ten dañat ha jaam. ndaare ɓen rewɓe wallahi wal kitabi eɗen jogii hen seedan fagal laamgal taw kadi ko rewɓe ɓen wuurɓe ɗen caɗele kañumen kaali hen. kono en gona soktoɓe inde hay goto ni audio hay goto ni haala hay goto hay téléphone ngaji direct ɗen keɓɗum nder ladde. waɗi noon ko en ngala pelle jarlitiɗe taw kadi joomen ngaluji ene mbaɗa financé ɗen pelle. patron ŋeɓe men jaari ko mahde galleji nana kebbini galleji hambi luttu kala patron mo jiiɗa ne jogui 3 galle somi ɓurtini walla wiya galleji 5 ha galleji 10 taw jomum ala hay gaska mum ɗo leli so maayi cooda galleji 5 galleji 6 a meeɗa sodde gaska maɗa jogoɗa lelade. aɗen hebbini galleji ha heewi ɓiye debbo nan to lebte e dewgal aɗen hebbini galleji ha heewi ɓiye gorko nan to sufra aɗen hebbini galleji ha heewi miñe debbo nan to lebto e dewgal.
taw aɗa wawno wadde créer pelle mbaɗaɗe financé jawdi maɗa andine cate goɗɗe ɗe jiima ganda kettinma mbadduma hen daña jawdi a tampani ɓen daña tampani ɓen pewna dewle janen hay goto wasa tampude koni Allah yiɗi en mbat Allah wi ko dañe pelle dariɗe ene jahade nodde yimɓe faade moƴƴere faade moƴƴere noon wona garen han faade Allah acci aduna ala moƴƴine dewle ɗe ko faade Allah guitte human binnagu ko faade Allah ndiwte basal ko faade ko faade Allah ko ɗum woni mbadde dando faade e moƴƴere ɗum woni holñamlowo Allah jobdi moƴƴiri Allah yoɓa ɗum wona ittude buuɗi mum tan nawa jama walla maha juma walla maha école ala ñamlude Allah ñamade moƴƴere hande o aɗa jogii million a itti temedere ujunere a itti yimɓe nayo a neliɓe ko jooɓari mon nani jeehe e nder leydi he pindine yimɓeɓe ɗum a waɗi moƴƴere ko ɗum woni a waɗi dando faade moƴƴere Allah ma yoɓe nden moƴƴere kala mo pewni toon dewgal mum kala dewgal gonnogal e danger ɓe pewni ɗum kala debbo gondunoɗo e sikki sakka faade gorko mum kala gorko gondunoɗo e sikki sakka faade debbo mum ɓe gari ɓe kaali ɓe guitti ha laaɓi ha wi ceer an jeeyi baraji ɗi an jeeyi nafoore nde sa yiɗi Allah yomma e aduna sa yiɗi o yomma lagara Allah kay haali qur'an ha gasi ko mbatta e moƴƴere ko so tawi jiɗɗa min jomma e aduna min gaddanma ha timma joni joni ɗum waɗi woɗeɓe ɓe Allah ni yiya golle mabɓe wona Allah yiyata golle mabɓe kala koɓe golli e moƴƴere Allah yoɓeɓe aduna nde tawno ko aduna ɓe cuɓi wona koɓe heefereɓe ɓe cuɓi ko aduna Allah rokka ɓe ha timma ɓerɗe ɗe moƴƴi ɓe cafra en ɓe pewna téléphone aji ɓe pewna leɗɗe ɓe kolla en yidde ɓe jangguina yidde sukaɓe ɓe jangguina sukaɓe ɓuuco sukaɓe ɓacco sukaɓe Allah yoɓaɓe ɗum waɗi ñande kala ɓeydo ɓamtade dow men kala ñande Allah addi aɓe ɓeydo ɓamtade dow men saabiɓe ɓamtoto dow men saabu Allah yoɓirta neɗɗo ko ɓernde mum Allah hoɗata koye ɓernde Allah laarata ko ɓernde Allah yiɗi ko ɓernde kamɓe kala koɓe golla ɓe gollirta ko ɓernde laamde ɓe mbaɗirta ko ɓernde laamde ɓe jangguirta ko ɓernde laamde ɓe jiɗirta ko ɓernde laamde ɓe gondirta hen ko ɓernde laamde enen noon ala pop ko mbaɗirten ɓernde mbaɗirten ko doole e kiram kaari waɗi mi waɗa taw mi ala ɓernde laamde mi waɗira kiram yomi heñomi maha kaari mahi mi mahira kiram pop kaari hande gorko mum soɗum les reposé il faut minnene waɗa économique mi kuppa dépasse o mi kuppira seeɗa seeɗa mi naata e tontiŋaji mboɗo waɗa tonting saha mboɗo ñaago so kaari arti mi dañaɗa minne mi dañana hooram gaññila walla ceeniyel or walla jawe ne joli mi dañay jawe he walla paɗe ne joli mi dañay paɗe ko heewalagal tan bolle puyɗi yimɓe ne kewla tan e dow aduna mo ganduɗa ala nafoore ko heewalagal mbimi on min so tawi woni yimɓe kala jolengol ɗo comcol mi ɗurnotogol hayso mi rokkama mi yiɗa heewalagal saabu mi hewlata mi yiɗat wona wutte yiɗete wona ceen wona cakka wona hewlude neɗɗo yo jogo fimde e gonga ɓernde mum hewlana yidde hewlana moƴƴere hewlana yaltinde yimɓe caɗele ko ɗum woni gonga ɗum waɗi waɗeɓe ɓe kewlata ɓe jiɗat ɗum waɗi kala koɓe darani Allah wallaɓe ɓe guitta ɗum pali ngala e mabɓe sida ala toon ñabbuji woni hen koɓe haɓiɓe ha dare leydi ndiyameje mabɓe ne cafra ha selli ene noon ala pop ko mbawɗen haɓanade nde tawno ko ɓerɗe ɗen ñawi ɓernde so ñawi Allah haale suratul baqara ɓen ɓe ñawɓe ɓerɗe men ñawi min ɓeyda hen ñaw goɗɗo ha ɓerɗe ɓeɗo ñawde yimɓe cikkara ɓen mo ñawi tan komo wiyata allahu akbar won biyowo allahu akbar taw ko woni naafigue saabu eɗen gandi en kalti en mbi naafigue wonata keefeero saabu naafigue ko julɗo biyowo komi julɗo kono ɓernde nde ne boni omo waɗa gueɗe keefeeru ɗi ganduɗa hay mo wiyata keefeero o watta ɗum ɓen gueɗe yo geno dandu ene ɗen gueɗe gueɗal gongal ngal jiɗɗen haalde hade men uddude toɓɓere nde eɗen jiiɗi wasiyade esiraɓe eɗen jinno waɗanimi lefol timmugol kono ma en gartoy hen heewi hande ɗe dewle ɗen boni taw bonni ɗum ko esiraɓe ɓe Allah haali qur'ana ɓe heewi hande yumma gonɗo caggal ɓiyum debbo gonɗo e dewgal ne mooma an yummo heewi hande ɗo gonɗa aɗa bonna dewgal ɓiye debbo
aɗa namdo ɗum namde ɗe ndewani lawol, aɗa wi ɗum a fooƴi, a furɗi, a dañi bone, ñiiƴe ma juuti, a olɗi, hay dote ma jeehi gasi ha laaɓi, ala fof kon mbiyetade. an yumma o so tawi wonko joguiɗa ñammin ɓiye, saɗa jogui wasiyaji moƴƴi wasiya ɓiye, saɗa jogui haala ka kaldata e ɓiye noon noddu ese gorko en direct mbiyama an kam holko kaari wondi o saha joni, kaari de fooƴi, kaari de ñiiƴi mum juuti, kaari de guila mum gojji, mbete kam a ƴeewi galle mon o so wona won mo waddi toon walla goɗɗum e goɗɗum, kaaldon an debbo e gorko esiraɓe ɓe, ese gorko an kaaldon. son kaaldima heɓen ko laaɓi ko joom haqille, kono tawno debbo ene ɓatti yumum won konnguɗi kalanta ɓiye e dewgal tan, so ɓooyima wattu tafde toon konnguɗi hayɗi gonɗani ara haalanma heddo aɗa dogga ga aɗa doga to aɗa ƴeewa no bonnirɗa dewgal mum, walla aɗa ƴeewa no mbarirɗa ɓernde mum, walla no jaltinirɗa ɗum e ngallo dewgal. heewi hande e siraɓe ɗo bonniɗe ɗo dewle, mbatti haqqillaji men e ngaluji aduna bonniɗe dewle, tene ganduɗon mi haalano gueɗal gotal ne woodi. ni esiraɗo gorko ni esiraɗo debbo, ni woni yummum gorko ni woni yummum debbo, kala e mon belsidiɗo ha bonni dewgal ɓiyum, mi wondi Allah yafata ko ɗum. oɗon gandi sernaɓe ne gandi kalami ko, nde tawno kaari a resi kaari welanimi tan a seera ɗum tan walla wasa welede, ɗum Allah yafata koma abadan, saabu Allah añi foof e aduna e laakara pap ko bonnowo dewgal. ngara tan bonna dewgal ala hen dalil, ɗum kam sa yiɗi mbasa horde, sa yiɗi mbasa julde, saabu ko bonnuɗa ɗon ko ma Allah ñawri ɗum tongu ma ha tiiɗa aduna kala ne laara. minan min goni ga min nelduma duwaw yo Allah yurmoma yaafama taɗan to tongue, saabu duwuji amin ala fof mbawi hen ko an waɗi, kadi nde mbaɗɗa nde amin mbawnarde min kalanma ko mbaɗɗa ko Allah yiɗa, nelaɗo yiɗa, tene sa maayi mamin neldi duwaw, kono somin neldima duwaw yettotako ko duwaw moƴƴere nde bannoɗa e aduna nde ko nden yettoma. kono kadi so tawi ko bonande ɓolde mbaɗɗa duwaw o yettotako. way tan kono gara joni joni ɗo en miteɗo kayitol mi winda hen inde janande, mi signina, mi fewna, mi tottuma, mi wima ya nawan on, taw on ko bannoɗo golle moƴƴe, jaaha paya banque mbiyaɗa joƴin toon on sek, sa nanggama sokete piiɗa ha maya wiye ka gujjo. ni tan wayi gollowo golle bonde, so maayi yo Allah yurmomo yaafam, on duwaw ka han hoore ma ni aɗa andi taccata yettotako. ko golluɗo golle moƴƴe sa duwanimamamo golle moƴƴe ɗe ndondo duwawo nawanamo wona nafoore. ɗum noon moni kala yo tinno golla golle moƴƴe beele guenone walla en jaltina caɗele ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yo jaam Allah ñallanen.